Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oɗo audio ko hanki fonno jippitade ko taweɗen nangi seeɗa ɗum wonno o arane e moɗon en mbino alhamis o yonti tablo yettoto on habro on dental kala ko fi gandon wadde hanki wonno jeenayi lewru sappo e ɗiɗi ɓiiru hitande ujunere ɗiɗi e nogas e goho ko ɓeeɗo jiiɗen gaddi dental diine ko yimɓe jeeɗiɗo min jii hen gila goo lewru ha yetti ñalawma hanki o. Dental diine de tato min jii taw dental diine 3 ko jeenayo min jii taw dental diine 4 ko 3 min jii taw koye tato dental diine 5 ɗiɗo min jii dental diine 6 jeeɗiɗo min jii ɗum ɗo woni ko daña taw e fiiɓe taw ngal jeeɗiɗo ngal de tato ngal 3 jeenayo ngal 4 tato ngal 5 ɗiɗo ngal 6 jeeɗiɗo. On paamiɗon de ko ni alhaali o addiri ko ni alhaali addiri non paamiɗon paamon joni noon nde wonno taw mi tongano 7 o ɗum saabi 24 o hawri ko 1 e 2 e 3 e 4 e 5 o ɗum woni yimɓe nogas nayo ɓe yente e jeeɗiɗo wonɓe e 6 ɓe ko ni alhaali addiri taw wadda ko haalano ko eno haalirno ni en jii mbaadi ko ni way taw ko haalano ko e ko wiyano ko ha joni de ene wayni ko ni way taw enen mbino enen kalno en mbiyama yen mbaɗ balle meɗen somi haalani on ko keɓami massuji lesto ɗum ɗo de arani ɗum ɓe fof so gaddi tan ɓuranoɗo kala ko yonti arani messuji lesto ko tawi on jiinde yontere mi jangginani pularo arabo ko kemmi messuji ko wayni leydi ɓe fof so gaddi hande daw kalis kono noon ɓe Allah min mbi on ɗeɗo golle Yaya jeeyaɗe ko golle men ɗe ndenduɗen goto kala e men waɗa kañum jeeyi gollal ngal daronogal fodde mum no fotiri ni so goto kala heedi banggue noon wi wona kañum ko goɗɗo yahata wala ko an wawa kañum goto kala waɗa ko wawi ko wiya Orange Money ne woodi Wave ne woodi Western Union ine woodi MoneyGram ine woodi Ria ne woodi wato ko mbawɗa yettode tan ngal waɗe keese he duuso gollal men kaɓorɗe kewɗe ko bonirɗe en te susa ɗum haalde kaɓorɗe kewɗe joguinɗen koɗe bonɗe guey 2016 faade joni wona hande ɗum noon on keeɓi 1 on keeɓi 2 3 4 5 6 en gollima balla Allah de waɗa jingen wasa bonirde en wasa majjirde en tawde gollima ha ɗo jokken ndenden jingen poolen ɗum de jinnoma haala ɗum jamma kadi janggo noon ko jangde haala ala golle puɗɗitima aset ha alarba gaccen nokku men deeƴa ko haɗa toon wadde toon photo vidéo audio ma wiyaka e bindi internet jeddi dural alhamis aljuma onen jeeyi jiɗɗo wiya naata salmina juuɗo bandum haɗaka ɗum joni en guddi hankadi en gayni golle en timmini heddiɗen ko uddugol hankadi haalama gasi heddi ko baɗowo adda min jiiya haalama gasi heddi ko baɗowo adda waɗay 00221 77 906 14 81 mamin jii ngara kaala indema e yettode ma e numéro ma totti ceerno Yaya naggam ɗum ɗo yo lombe e kees wifi he
ɗum ɗo yo lombe ke seeɗa ɓe ari ardi wona politique. Allah haalira, nanira Allah, jaɓira Allah, mbaɗira Allah, keɓa Allah, ni foti. Wassalam. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon nder e boowal Yaya li ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama. Wassalam. Yo jom wal.